à l'ensemble de mon orchestre, le Kadaga, les journalistes et tout le reste. À Mopti, chaque coin me rappelle ma propre enfance. Je vous remercie du fond du cœur. Caɗe, on e baraji. Mbimi ko monsieur le maire men yalti so haali ko. Ɗum waawa gasude, en mbaawa heddiraade ni. Eɗen jooɗi, leydi men ana bona, eɗen jooɗi, région men ana bona, e ko saabi? Mbimi gonɓe ɗo ɓe, gonɓe ley gurgurtooɓe, gonɓe ley seenotooɓe, gonɓe dow hayrotooɓe, gonɓe ley maayoji to. Inchallah, so Allah jaɓi, en ngartan, kalde e gooto fuu. Kalde e gooto fuu. Fay gooto warta moƴƴina leydi men ndi, sey moƴƴina enen hoore men. Ɗum ne, inchallah, so Allah jaɓi, min kam mi duwoto. Huunde fof ko mbawmi waɗde, mi waɗan. Miɗen barkina on, miɗen darda on duwaw, miɗen duwano on. Caɗe, onon e baraji. Allah yoɓ.